min si ƴoogi seeɗa accana o ya ƴooga seeɗa ha min ndaara si min heɓi mo kala heɓi seeɗa nafta ko noon min wowi wadde masala tan min ƴoogirta ɗum. Wuro Saare Fodé tawande e diwan Tambacounda hina woni e caɗele tengtuɗe e banggue keɓogol ndiyam jarateɗam. Woyndu woturu luggindu woni e ngo wuro ngo gandanɗami aynaɓe remoɓe koɗi ɗon. Hono rewɓe wuro ngo foof Nene Galle Diallo ñalande kala o arata nduɗo woyndu. Caɗele amen ndiyam ɗam de no waɗi tampere mum saabu minen ko minen finata ara ƴooga ga si min ari si min fuɗɗike ƴoogude min wona ɗo ha ñalla min heɓata ndiyam wattuji ndiyam ɗam ta ɗan hayɗan laaɓani sah woyndu ko ala ndiyam. Ko rewɓe goni ɓurɓe tampude e ngal ɗo basal ndiyam e ngoɗo wuro. Aissatou Diallo o debbo nayejo kamnene ñalade kala o arat ɗo beela o daña ndiyam. Min jogui caɗele ndiyam saabu ko hen ndu woyndu ɗo min ƴoogata woyndu ndu ko fewnitande ko ndu fewnitaka ko par hitande tan ɗum heeɓi. Rewɓe ɓe ko ɗo ɓe dawata guilandema 8 heures walla 7 heures ɓe gona ɗo ha 10 heures ha 11 heures nde ɓe keɓa ndiyam. O holliti wonde gol gonka ina leltina no feewi golle rewɓe ina ɓe addana juɓɓudi golle galleji e jiilawo ndiyam. Sabu debbo jongatɗo barme muɗum yiɗa arde woyndu joga hoota hilno barme muɗum si ari han ta ɓooyat gay waktu foti defde o ta wona on waktu defata. Goto e ardiɓe wuro ngo hono Aljuma Sow ina andina rek ko duuɓi kewɗi wuro ngo hina joɗi caɗele ndiyam haysi tawi hoɓɓe ɗon heɓe hen jogui darde mawde. Ndiyam kay miɗen ɗum manka gila ñan min cinciɗo koye probléme ndiyam min goni par ce que ndu woynduɗo ko Allah en ndu woyndu ɓurɗo ndu coynotoɗa to jawdi ndi woni koye ndun waɗi ɗo saare nde ndu ko ɗi duuɓi ɗo min mbaɗi kotise min batti ndu il faut noon ko babam asnoni ndu ɗo ko babam asnoni nduɗa noon ko woyndu buuru. To banggue makko Assane Sow koddijo goɗɗo to Saare Fodé ina nimsa e ɗe caɗele wuro ngo ɗi dañi e heɓgol ndiyam jarateɗam. Eyyi ɗam ɗo dey sa min mbaɗa en ordo sawel ko ɗum de kono kam wona ɗam jogui cellal ha yetti dula par ce que woni ndu ko bonnodu ko ɓooyani ko ndu watta hedde hitande fawde tan komi fuɗɗi ƴogde may. E nder ɗeɗo caɗele hoɓɓe ɗe wuro he ina ɗaɓɓe laamu ngu ɓe dokkaɓe feere duumotonde gam heɓde ndiyam jarateɗam. Laamu o kam mbiyannomi tan ɓe mballu men ɓe mbaɗana min du pompe solaire ɓe mballa min kadi petit forage amen o ɓe fewnitana min bo ɓe mbatta ɗon yarnude kaake ɗe nduɗo min gaccira rewɓe ɓe keɓa liɓirde woyndu he. min jiiɗi wallede forage o fewnite min mbaɗane londe tawa si nangue yalti aɗa wawi ƴogde ndiyam mofta hayso ko jemma gara ƴooga kono caɗele amen ndiyam ɗam ta hayde forage o fewinde ta miɗen hen gondi par ce que homa pina pada ha nangue ara ndungu waɗande wonde tawa nangue yaltani min keɓata ndiyam. Hono no guure kewɗe e nder diwan Tambacounda ni Saare Fodé ina wonde caɗele tengtude e basal ndiyam jarateɗam. Yimɓe noon hina ɗamani ha joni ko yawi ummorade laamu ngu gam dartinde ɗeɗo caɗele wonande ndiyam.